KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayawo Pindi TV on calminama on jurama on bismama e robindo jayndeji mon hande ene hawri e mardi 11 juillet 2023 walla mbiyen talata sappo e go lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati jayndeji men hande noon kanji foof ɗi ɓuuri artude koto banggue dawrugol hayni e banggue jangde joni ma en gar e facciro ngo. Honon bandiraɓe musidɓe tedduɓe gudditiren e jaynde le quotidien noon hande arti koye to banggue dawrugol no mbiruɗen ni to banggue investiture e ɗin sumgoji tijjaɗi e hitande aronde nde ɗum noon ɓe kollitino Sonko validé le 15 nduɗo lewru arono du ɓe kolliti kamɓe wonduɓe e Ousmane Sonko noon ko mabɓe mbad validé candidature makko ɗum ko le 15 woni ñande sappo e joyyi e garowo ɗo eno ɓe mbi ko Pastef ma wat annoncé gandanɗa hoorema woni e jeeyede oɗon leader mabɓe e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi jawten e jaynde Sud Quotidien noon kañumne kayre kay nde arti koye oɗon présidentiel mo ganduɗa kay ko jogori wadde ko ñande nogas e joyyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbi ko APR mo ganduɗa kay calme avant la tempête e o saaha kay APR ene yeedi hade kay gueɗe ɗe e jaltude wonde kay soko suɓade tigui rigui ɗum ko gandanɗa hoorema woni candidat mabɓe woni walla mbiyen mbir mabɓe ponɗo kay waɗandeɓe représenté e oɗon coalition Benno Bokk Yakar kono ɗum noon kadi ene teska hen wiya omo ganduɗa ko Farba Ngom Harouna Dia ha joni de nden haare nde ganduɗa kay koto Fouta to nene jokki bolol mum hakkude kay ɗin leaderuji ɗi gandanɗa hoorema kay ina mantini toon to Fouta goɗɗum kay ɓe mbi ko des outsiders dans l'ombre ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa kay ne tawe e nder ndeɗon jaynde Sud Quotidien jawten e jaynde l'Observateur nde groupe Futur Média jaynde nde noon nde ari e ñalawma hande o walla minen subaka hande o koye alhaali oɗon candidature ha joni mo ganduɗa kay e ɗin sumgoji tijjaji nande nogas e joyyi lewru février e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbi ko de o mo ganduɗa poɗɗo lomtade hoorejo leydi ndi président Macky Sall hono makko kay wayno de wonko fuɗɗa andede makko to banggue e sifaji ɓe mbi ko oɗon de ko espoir des jeunes ko neɗɗo mo ganduɗa kay sukaɓe ɓe ene jogue makko o gandanɗa hoorema hoolare no fewi ko goɗɗum kadi ko gandanɗa hoorema ɓe mbi ko une bonne présence et une image positive sur les réseaux sociaux ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ko joguiɗo image moƴƴo e nder réseaux sociaux ji ha joni de ɓe goni hoye jokkude sifade ɓe mbi kay on mo ganduɗa kadi ko poids mo ganduɗa de la vertu les qualités humaines et professionnelles kala ko fate banggue neɗɗago kay foof ene tawe e oɗon neɗɗo mo ganduɗa kay mo hoorejo leydi ndi jogori suɓade ɗum koye nder ndeɗon jaynde nde ganduɗa kay ko nde groupe Futur Média goɗɗum ko tawete hen wonde e kamɓe de ɓe ganduɗa kay ko dendagal leader uji walla conférence des leaders mo coalition Benno Bokk Yakar e ɗen gon batu ngo ɓe mbanno hanki ɓe kolliti kay ha joni de ɓe kokki ɗum ko gandanɗa hoorema woni carte blanche hooreji leydi ndi nde suɓantoɓe tigui rigui oɗon jogorɗo ardadeɓe ɓe woni candidat mabɓe ɓe mbi ko la carte blanche
les réserves, les concertations à la base et le vendredi de Macky Sall e yidde wiide tan e ɗo e aljuma o ma waw andede omo ganduɗa jogorɗo wonde e walla jogorɗo wonde mbir mabɓe e ɗiɗon simgoji tijjade goɗɗum ko tawete hen to bangde e jangde mo ganduɗa kay ko suko debbo mo ganduɗa kay ko baɗɗo gueɗe mantiniɗe e oɗon bac mo ganduɗa kay ko bac hiko ɓe mbi wonde o holti ɓe o yalti hen haw heeɓi oɗon moyenne 17,96 sur 20 e oɗon bac ko ɓuuri hen noon hawnade foof e kolliti oɗon suko debbo de e ko ganduɗa kay ko o ala téléphone e o saaha e jamanu mo gonɗen o on suko debbo ala téléphone o ala kadi ko ganduɗa kay ko wiyete les réseaux sociaux ji ɗi kono ɗum ɗon foof de ko hunde ganduɗa ene wawi jangguinde ko heewi goɗɗum ko tawete e nder nde ɗon jayde nde ganduɗa kay ko alhaali weeyo ɓe kolliti météo to ɓen ɓe ganduɗa ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde e ɗo e Dakar e ɗi dumunnaji walla e ɗe balɗe garoje ko nguleki mawki kay teska no fewi sa renta situation ni ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe nayeɓe kay ɓe ganduɗa ngala moyen ngaji no fewi walla ngala doole e ɓen ɓe ganduɗa kadi ko sukaɓe nde jarata ndiyameje ha heewa par ce que sibabude e kiɗon nguleki ganduɗa kay ene teska ɗum ene tawe e nder hello mabɓe e joyi e nder ndeɗon jayde le quotidien walla mbiyen l'observateur garen e jayde libération no kewɗen wiide ni à chaque fois ko révélation ɓe kolliti noon koye alhaali kay ka ɗon haala ko ganduɗa kay ko ɓoynoka ko fate oɗon élève mo ganduɗa kay ko gañinoɗo e ɗiɗon tigui rigui taw o gañino koye yitere ɗum koye seppoji ɗi gandanɗa hoorema teskono toon to lycée Malick Sy ɗum koye hitande ujunnaje 217 2018 wonno ɗum noon eɗen mbawi wiide ɓooyi kono ɓe kolliti noon e caggal nde ñawore nde oɗon élève de ene fayi junggo e laamu ngu ne foti tottudemo e yoɓamo kina wona hakke temedere million ɗum ɗon noon on suko wiyete ko Hammady Touré noon ɓe kolti e nder oɗon décision mo ganduɗa waɗama rendre ñande nogas e lewru juin ɓennudu ndu hollitama kay oɗon tribunal ma waw engagé e ɗon responsabilité jowtiɗo e laamu leydi Sénégal suko o nde tottirte ɗen koppereje ɗe ganduɗa kay ɗe kalɗen ɗo kina wona temedere million e on suko biteɗo Hammady Touré ɗum ko gueɗe taweteɗe e nder hen goɗɗum ko tawete hen ɓe kolliti kina wona hakke temedde tati ɓe ganduɗa kay ko ɗanniyankoɓe ɗanleɗe e ndewani e lawol ko ɓen kay lande munen majji e mayode ene tawe hen Sénégal naɓe ɓe ganduɗa kay kina wona hakke e 3 embarcation mo ganduɗa kay ko ɗen ɓe mbaɗi départ mo ganduɗa kay e kaɗon landa to tawete toɓe e kokki départ mabɓe kay ko toon to nokku biteɗo Kafountine kina wona hande jonti ɗiɗi hay goto yiyaniɓe nananiɓe ɗum ɗon de hollitama tigui rigui ko hunde ganduɗa kay hulɓinide ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko libération jawten e jayde les échos ɓe kolliti noon ko drame goɗɗo mo ganduɗa kay koye place goto toon to Kusum wiyete ɓe mbi ko suko jareteɗo e duuɓi 5 mo ganduɗa kay ko kanko tigui yooli e yeeso bamma ko jinnaɗo makko gorko ɓe tawi kay oɗon kin goski ganduɗa kay ɓe jiiti ɗum taw kay kiɗon goski de ɓe jiiti ɗum ko bal ñalawma goɗɗo fawri hen ɓe jiiti ɗum oɗon drame mo ganduɗa kay waɗiɓe repêché walla ittimo toon ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko awannoɓe ɗum ɗon de ko hen hunde ganduɗa ene teske e nder ndeɗon jayde les échos goɗɗum ko teskete hen ko alhaali mo kalɗen ɗo heno kina ɓuura hakke temedde tato mo ganduɗa kay ko migrant ɓen kay jaano e ɗen laaɗe ɗe ndewani e lawol saabi kay kamɓe foof e o saaha hollitama koɓe majjuɓe e dalillaji ɗiɓe gaddi hen kay omo ganduɗa ko coordinatrice e nder groupe mo ganduɗa kay wiyete ko groupe d'aide kolliti ene jeeya e ɗiɗon dalillaji ɓe saabi ɓen ƴefti ɗeɗon laaɗe ko gonka leydi ndi e o saaha mo ganduɗa kay ene teska e nder leydi Sénégal ko ɗum saabi ɓen de ɓe ƴefti ɗeɗon laaɗe ngam yaade jawten e jayde vox populi noon kamɓene ɓe garti koye dawrugol ko alhaali candidature Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko fuɗɗama de andede walla mbiyen
candidature Benno Bokk Yakar ɓe kolliti koye aljuma garowo ɗum andete goɗɗum ko tawete hen ko leader Pastef jiiɗen ɗo natal mum ɓe kolliti ɓe mbi ko Pastef oɗon land ma wat investir omo ganduɗa kay ko Sonko ñande 15 lewru juillet ndu ɗum noon koye meeting mawɗo mo ganduɗa potital mawgal jogor wonde goɗɗum ko tawete hen ko général Moussa Fall ganduɗa kay ko kañum ardi gendarmerie nationale holliti ma wat wayluji kewɗi to banggue ndenka sibabu nde kadi yaada e alhaali leydi ndi no sifori ni e o saaha ɗum noon rendi tawe e nder jayde Vox Populi. Jawten e jayde li quotidien noon ɓe garti ɓe mbayli e sawru mbaggu ko fate alhaali électricité ɓe kolliti noon ɓe mbi to mo ganduɗa kay ko électricité walla mbiyen électrification mo ganduɗa kay e nder temedere nde ƴeftuɗa kala e nder ɗum ko ganduɗa wiyete milieu urbain kina wona capanɗe 65 mo ganduɗa kay ene tawe ten sa ƴefti noon to milieu rural to kina wona e nder temedere kala nde ƴeftuɗa hakke capanɗe 60% ɗum woni ko tawete e nder toon milieu rural. Goɗɗum ko tawete hen en jokkan tan e nder jayde le soleil gendiri nde kamɓene ɓe garti e on suko debbo mo kalnoɗen haala mum hono Yacine Fall o wiite ɓe kolliti kay ko note makko mo heeɓi d'excellence ko fate oɗon baccalauréat mo ganduɗa kay ɓennuɗo e oɗo semaine ɓe kolliti kay kene wona hakke 17,96 sur 20 ko ɗum woni ko heeɓi kanko suko debbo noon ɓe kolliti ɗum fof ɓe wade noon ɗiɗon examen ji ko puɗɗi yaltude ko kay ko gueɗe ɗe ganduɗa hollitama ko gueɗe ɗe ganduɗa wona bebɗe no feewi kono ɗum ɗon fof ɓe wade noon kanko kam o heeɓi oɗon moyen mo ganduɗa ko moyen mo ganduɗa teskaɗo no feewi ɓe mbi ko elle décroche le bac avec une moyenne de 17,96. Jawten e jayde men direct news kamɓene kadi koto banggue dawrugol ɓe garti ɓe mbi guila hoorejo leydi ndi président Macky Sall ƴefti pellital wasde ɗum jeeyede e sunggoji tijjaɗi ɗi ene teska hen yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa kay nanaka hen hono Farba Ngom e omo ganduɗa woni Abdoul Latif Coulibaly hay saaha goto de ɓe nanaka haaɓe kaala e kaɗon haala. Jawten e jayde Besbi le jour ɓe garti koye investiture mo ganduɗa kay ko Pastef jogoro wadde mbi ko investiture par contumace hayso tawi kanko Ousmane Sonko o jogorani tawede maɓe ƴeftumo kay ɓe mbir mabɓe gam wawde jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi. Jawten gayniren e jayde stade coftal ɓalli kamɓe de ɓe garti koye alhaali tigui oɗon match mo ganduɗa ko potital cehlagal hakkude leydi Sénégal e Algérie ñande 12 lewru septembre ndu arowndu ndu toon to Diamniadio ɓe kolliti noon oɗon match de o ɓurini match amical walla match cehlagal ko match goɗɗo mo ganduɗa kene wona hakke duuɓi 4 ɗin équipe aji ɗiɗi mbayrodiri eɗen gandi o wayata ɗon ko match mo ganduɗa kay ko yoftade yidde yoftade eɗen gandi ko leydi Algérie sakkitno hebde polgu e leydi mo Sénégal ko ɗum tawi ɓe garti e o saaha kono kadi ɓe gaccani o mo ganduɗa kay ko ɓi mo ganduɗa ko ɓi Kalidou Fadiga hono nawon Fadiga e hollude tigui e caɗele ɗe o jogui to banggue e cardiaque woni ɓernde rafi ɓernde ɗum no foof e wade noon ɓe mbi ma waw terminde de tigui rigui to banggue carriére makko football. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo rendi hande woni ko gandanɗa hoorema robine jayndeji men mbiɗen en hawri e talata 11 lewru juillet hitande 2023. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni komin ndendinan on joni en garen e hellowo ngo. Ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande toɓɓere men kalten koye to banggue jangde en jii vraiment ɗiɗon résultat ji ɗi ganduɗa puɗɗima yaltude walla jencude ɗi ganduɗa fuɗɗima yeede ɗo e nder leydi men Sénégal to ko fate banggue bac général o en jii goytali kewɗi puɗɗima hen hayni ɓe ganduɗa ko parents d'élèves uji en jinnaɓe ɓe ganduɗa ko élève ɓe wonni solution ngaji ɗi ɓe gaddi woni saforaji ɗi ɓe gaddi holno waɗirte réforme e oɗon systéme mo ganduɗa kay systéme leydi Sénégal jogui to banggue jangde
en jiini vraiment ɓena puɗɗo woytade mbiya résultat ji ɗi wona moƴƴi walla ni gueɗe ɗe ko hottiɗi ɗum ɗon foof e wade noon beele yontani hande yurnite ɗum ko gandanɗa hoorema woni systéme éducation mo ganduɗa leydi Sénégal en jogui ɗum guila dawa dawi ha faade ñalawma hande o hayso tawi en jii laamu leydi Sénégal e kala saaha ena dilla hen no fewi ne waɗa hen darde mum hay ni yidde sernude ɗum ko gandanɗa hoorema ko wiyete maccuruji scientifique uji ɗi ko nande mathématique en e maccuruji ɗi ganduɗa kadi ko affaire de philosophie en en jii concours aji ɗi gandanɗa hoorema ene waɗe e kala saaha innire ɗum chef de l'état concours aji ɗiɗon foof e wonde école oɗon mo mawɗo mo ganduɗa école d'excellence gonɗo toon to Diourbel ɗum ɗon foof e wade noon ko daawe ɗe ganduɗa kay e laamu ngu nena waɗa ɗum kono ɗum foof e wade noon ha joni ene heddi systéme o beele yontani kadi ɓen ɓe ganduɗa ko syndicat ji en ɓe darotoɓe tigui ene jurto kala ko fate alhaali oɗon to banggue jangde nde mbaddata jungue e fandu e laamu ngu surtout to banggue joguiɗo ko gandanɗa walla kalfinaɗo kala ko fate banggue jangde e nder leydi men ɓe joddo ɓe jewtide no fewi beele vraiment jangde nde ene wawa yurnitede no fewi par ce que ɓen neɗɗo wawa wiide ene ƴefta ɓiyum duuɓe kitali ene waɗe mum financé ene sodana ɗum kayiji ene sodana ɗum e hokka ɗum transport eɗen gandi surtout e oɗo milieu urbain mo ganduɗa jangde mum wona hunde wemde to banggue déplacement ko way noon jomumen kadi jaaha moment donné mbaɗa découragé ɗum noon kadi ko hunde ganduɗa foti e yurnte no fewi goɗɗum kadi en mbawa wasde haalde e oɗon performance mo ganduɗa en teska ni to banggue rewɓe to surtout maccuruji ɗiɗon ɗi ganduɗa kadi ko scientifique par ce que ko puɗɗiɗen yiide résultat ji hikka ɗi ko ɓeɗon rewɓe ɓe ganduɗa kay vraiment teskama e mabɓe to banggue scientifique to ƴeftude wadde décroché ɗiɗon baguji ɗi ganduɗa kay taw ko S2 ɗum noonne kadi ko hunde ganduɗa ene jarne no fewi kadi ene waɗe encouragé ɓen rewɓe ɓe ganduɗa kay wona hunde webde no fewi e oɗo yeru sen ko ƴefti yeru o mo ganduɗa ko Yacine Fall keɓɗo moyenne 17,96 sur 20 et puis eɗen gandi vraiment ko teska e makko hollitama wonde hay téléphone o ala ɗonne ko jangde mawde woni ɗon pour élevage ɗi pour kadi jinnaɓe ɓe o ala téléphone ko baɗɗo déconnecté e réseaux sociaux ji ɗi ha laaɓi donc yimɓeɓe yoɓe gandu hande wasde jogade téléphone e wasde wonde e réseaux sociaux ji ɗi haɗatama hebde moyen haɗatama wadde persévéré donc eɗen gandi réseaux sociaux ji e téléphone ngaji ko joni ari pourtant yimɓeɓe ene mbiye wonde ene goyto ene mbiya ko jangde nde gandanɗa hoorema ɓoyde nde ɓuuri moƴƴide e nde joni nde te pourtant joni ene waɗi présence ɗum ko ganduɗa woni réseaux sociaux ji mondialisation e ko way noon donc ko widde tan wattude haqqillaji e wajade yimɓeɓe nde mbattata haqqillaji no fewi mbatta concentration ngaji mbatta haqqillaji munen no fewi e ko mbaɗata ko ha tenti e jangde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ko ɗo kaadeten ha ñande wonde so hawre welede Allah en calmini jetti jaari bandiraɓe foof to caméra to ko Djiby Dieng woni toon to montage to ko Ali Fall on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.